Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu 18ɓo on ni e nder nde ɗo deftere meɗen Matnu Din. Karama ko min maaki, wa dalilu, dalilu ala mawtihi, e hoore faatagol mo kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Qawluhu ta'ala, ko konngol Allah towuɗo on, Allah daali, "Innaka no an Muhammad, mayyitun ko a maayoowo, wa innahum no yimɓe heddiiɓe ɓen fow kadi mayyituuna ko maayayɓe, hay gooto heddataako. Summa refti innakum no onon yawmal qiyamati ñalaande darngal inda rabbikum ka joomi mon, takhtasimuuna hiɗo wenja." Kala wullitoo, karama ko min maaki, "Wannaasu yimɓe ɓen, ida maatu si ɓe maayi, yub'athuuna ko ɓe immintinteeɓe." Si ɓe maayi, ɓe immito kadi. Wa dalilu, dalilu on qawluhu ta'ala, ko konngol Allah towɗo taguɗo on. Allah daali, "Minha ko e ndi leydi khalaqnakum min tagi on. Wa fiha ko e ndi leydi nu'idukum min ruttata on kadi." Mo maayi ko ton o yaata. "Wa minha ko e ndi leydi nukhrijukum min yaltinta on taratan ukhra." Laawol goo kadi parangan tan. Cikko ka hoore leydi. Wa qawluhu ta'ala, e konngol Allah towɗo on kadi, "Wallahu no Allah ambatakum o fuɗini on minal ardi immorde ka leydi nabatan puɗol." On fuɗi ka leydi e puɗol, ɓammon Adama. Summa reti yu'idukum o rutta on fiha e mayri ɓaawo mayde on tigire ka leydi. Wa yukhrijukum o yaltina on ikhrajan hattirde yaltugol, hay hunde heddataako. Te ikhrajan hattirde yaltugol. Suratu Nuh. Karama ko min maaki wa ba'dal ba'thi. Ɓaawo immitangal kadi. Ɓaawo nde yimɓe ɓen immi ka kaburuuji. Muhasabuuna ko ɓe hasibeteeɓe. Ko ɓe kalkilanteeɓe golle maɓɓe ɗen. Wa majziyuuna ko ɓe yoɓeteeɓe kadi bi a'malihim golleeji maɓɓe ɗin. Kala ko golli kon o hetta. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilu on ko konngol Allah towɗo on. Allah daali, "Walillahi ko Allah woodani ma fi samawati kala ko woni ka asamawuji, wa ma fil ardi kala ko woni ka leyɗeele. Liyajziya alladhina, ɗum ko fii yo yoɓu ɓen, asa'u bonnuɓe ɓen, bima amilu ko ɓe golli kon. Wa yajziya alladhina, o yoɓa ɓen, ahsanu moƴƴinɓe, o yoɓa ɓe on ɗum, bil husna moƴƴere." Simor Najim. Karama ko men maaki, "Wa man kadhaba bil ba'thi." Kala on fennuɗo immitagol ɓaawo mayde, kafara, hare o heeferɗi, hare o yalti l'islam, hare wona o julɗo. Wa dalilu qawluhu ta'ala, Allah tigi woni ko daali, "Za'ama alladhina," aaƴinoke ɓen, aaƴike, bi maana fennino ɓen, fenino ɓen kafaru yedduɓe. Allah yuɓatu wonde ɓe immintintaake si ɓe maayi. Allah wi qul wi'u, bala o ooye, ko wonɗon kon ko fenaande. Wa rabbi, mi wondiri joomi Allah, tub'athunna on immintinte net. Summa latunabba'unna, humpite ɗon kadi bima amiltum kon ko golluɗon. On immintinte, humpito ɗon kadi ko golluɗon kon kadi, yi'on golle mon ɗen kadi. Wa dhalika, immintingol on yeeto on ko golluɗon kon yoɓa on. Ala Allahi, e dow Allah, yasirun, ko newi ɗum, c'est très facile. Ko ɗo wonɗen daraade taw. Eto ɗen faamen ko ko feƴƴi ɗo. Si en faami kadi hooloɗen. Si en hoolike, toroɗen Allah ko haɗaaka ɗum, yo Allah nenen en acci en, ko yamiraaka Allah nenen en huuwen. Hiɗen anndintina wonde ka iwɗen ɗon. En janngiino ɓaawo ɗo wonde Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ɓaŋinoke Makka, Ɓe seeni Madina. Ɓe woni ton duuɓi 10. Ɓaa ɗin duuɓi 10ji timmi Madina on, sey ɓe faati. Donc, ko ɓaa faatagol maɓɓe ngol yewtaama, karama ko men maaki takko ɗon, julde Allah e kisal makko woni e dow oɗo nelaaɗo. Karama ko men ɓanginani wonde kaa ɗo diina ka nelaaɗo addi, lislaamu, ko heddoto ɗum ka lannata. Ɓe ɓanginan en kadi wonde alaa e moƴƴere ko naɓata aljanna si wonaa tawi nelaaɗo tindini mofte makko ɗen e muɗum, o rewni yo ɓe huuwu. Alaa e bone ko naɓata goɗɗo yiite e sonja ka anna ɗo si wonaa nelaaɗo ɓanginani mofte makko ɗen, o rentini ɓe e muɗum. O haɗi ɓe yo ɓe waɗu. Yani o haɗi ɓe nde ɓe watta an ɗon kon ko naɓata ɓe e tampere. Ɗum noon ɓe ɓanginan en kadi wonde nde moƴƴere nde nelaaɗo tindini mofte ɗe yo ɓe huuwu. Ko ko wiyetee tawhiidi e denndaangal ko Allah yiɗi o weltori immorde konnguɗi e findeeji e golleeji fof. On bone mo nelaaɗo haɗi e muɗum, ko ko wiyetee shirku e kala ko jokki ɗum immorde kala ko Allah añi o sali jaɓugol ɗum. Allah neli oɗo nelaaɗo faade e denndaangal yimɓe ɓen, o farli kadi ɗoftagol mo ngol e hoore denndaangal tedda koyen e jinna e yimɓe. Karama ko min addani en dalilaaji ɗum, wonde Allah subhanahu wa taala wi ko onon yo yimɓe, wi ko onon yo yimɓe, min ko mi nelaaɗo Allah e mon on denndaangal. Allah subhanahu wa taala timminiri oɗo nelaaɗo ka ɗo diina kadi. Allah daali, "Hannde mi timminani on diina mon kan, mi timmini e dow mon kan neema an on, mi suɓanike en Islam diina." Ko ɓaawo ɗum noon ɓe yewti en dalilaaji mum ɗin wonde oɗo nelaaɗo, si o faatike, wota ɗum ŋalɗine, sabu fii ɗum no windi a Qur'an. Karama ko min maaki, "Wa dalilu ala mawtihi sallallahu alaihi wa sallama," dalilu faatagol nelaaɗo ngol no windi a Qur'an, qawlu ta'ala, Allah daali, "Innaka no an, mayitun ka maayo. Wa innahum no kamɓe kadi mayituna ko ɓe maayayɓe, hay gooto heddotaako si ka hoore leydi ɗo." Ko heddoto ko Allah subhanahu wa ta'ala, "Kullu shay'in halikun illa wajh." Kala ko woodi kon fof lannay si wona Allah. "Innaka no an mayitun ka ma, wa innahum no kamɓe mayituna ko ɓe maayayɓe. Summa refti innakum no onon yawmal qiyama ñande darngal, inda rabbikum ga joomum on, takhtasimuna eɗo wenja." Kala no maapi. Karama ko min maaki kadi, "Wannaasu yimɓe ɓen, ida maatu, si ɓe maayi, yub'athuna ko ɓe immintinte." Ɓaa no woodi wi'ɓe après la mort c'est poussière. Nduggu waɗoyay goy ton. Kono noon wonaa ko ɓe miiji kon. Nduggu ngu ɓe miiji wonaa ɗum. Nduggu noon waɗoyay ton. On tun goɗɗo alaa ka laawora. Yimɓe ɓen si ɓe maayi, ɓe immintinte. Tan sikku si maayaama lanna, lanni. Hiɗen hooli noon ngo mayde nden. Kono ko woni kon ɓaawo to ne hoolaaki. So a yii golle ko yimɓe gollata kon, a annday ɓe hoolaaki ɗum no woodi darngal. Wa dalilu qawluhu ta'ala, Allah daali wonde on immoto, "Min haa ko e ndi leydi khalaqnakum min tagi on." Baabi men Adama ko e ndi leydi woni ko taga. "Wa fiha ko e ndi leydi kan nu'idukum min ruttata on." Mo maayi ko inaaka kammu naɓeten mo, ka leydi ireten mo. "Wa minha ko e ndi leydi kadi nukhrijukum min yaltinta on, taratan ukhra e laawol go'o." Laaɓi pos, Allah daali ko e ndi leydi iwɗen, ko ton kadi hooreten, no laaɓanen pas kadi wonde ko e leydi. Wa qawlu ta'ala, Allah daali kadi, "Wallahu ambatakum min al ardi nabatan." Allah fuɗini on immorde ka leydi e puɗol, baa men Adama fuɗi ka leydi. Allah ko e denndaangal geɓe leydi ndin itti, tagi baaba Adama. Yimɓe ɓen ardi noon kadi. No e leydi ndin ko wojji, no woodi goo ko rawndi, woodi goo ko ɓaleeri, woodi goo ko jilli, woodi goo ko newi, woodi goo ko yoori. Yimɓe ɓen kadi ko noon. Ɓen woɓɓe no rawni, woɓɓe no ɓawli, woɓɓe no wojji, woɓɓe no hakkunde ɗon, woɓɓe ko fatma keneeɓe, woɓɓe no newi, woɓɓe no metti fii. Leydi ndin kadi ko noon koye. "Wallahu ambatakum min al ardi nabatan, thumma yu'idukum," rutton fiha e mayri, "wa yukhrijukum," o yaltina, "ikhrajan," e yaltande. Karma ko min maaki, "Wa ba'da al ba'thi," ɓaawo nde yimɓe ɓen immiti, ɓe dari e hoore ɗe koyɗe maɓɓe ñande darngal, "muhasabuna," ko ɓe hasbeteeɓe. Haray balance no woodi ko golle ɗen peesire, si on tigi yoɓi ko moƴƴi, golli ko moƴƴi, yoɓe ko moƴƴi. "Wa majziyuna bi a'malihim," ko ɓe yoɓeteeɓe kadi golleeji maɓɓe ɗin. "Wa in khayran fa khayran, wa in sharran fa sharran. Si on tigi yoɓi ko moƴƴi, golli ko moƴƴi, o wiya ko moƴƴi. Si ko boni kadi, o hetta ɗum. Kala hetta ko golli kon, sikki wala. Wa dalilu qawlu ta'ala, Allah daali, "Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi." Allah jeyi kala ko woni ka sama kadi, o hawtida hay e gooto. "Liyajziya alladhina asa'u bima amilu." O yoɓay ɓen bonnuɓe ko ɓe golli kon. No woodi woɓɓe goo ɗo, ɓa alaa mo gollata. On alaa mo gollata. Kala arda ko holli o golle. Ko si tawi ko boni o gollata, si ko moƴƴi kono o gollay. Kono noon kala mo gollaali ko moƴƴi fof o golla ko boni. Allah daali, "Liyajziya alladhina asa'u bima amilu." O yoɓa ɓe bonnuɓe ko ɓe golli kon, "wa yajziya alladhina ahsanu bil husna." O yoɓa ɓen moƴƴinɓe golle kadi, o yoɓa ɓe moƴƴere ɗum ko aljanna, o ɓeydana ɓe kadi. Karamo ko ɓe maaki, "Wa man kazzaba bil ba'thi," kala fennuɗo immitagol ɓaawo mayde, kafara, haray o heeferɗi ko keefere jeddo kadi. Kala wiiɗo mo darngal alaa, ko o keefere. Si on ɗum denndaangal annabaaɓe feƴƴiɓe ɓen fof no anndi darngal no woodi, ɓe noddi yimɓe maɓɓe ɓen kadi e gomɗingol darngal. Gomɗingol darngal ko tugal gooto nder tugaale iman ɗen. Mo yeddi ɗum hara o memi ka ɓaawo go. Wa dalil qawlu ta'ala, Allah daali, "Za'ama alladhina," aaƴinoke ɓen, fenniino ɓen kafar yedduɓe, "alla yub'athu," wonde ɓe immintintaake kamɓe. Qul wi bala oye, "Wa rabbi," mi wondiri joomi, "la tub'athunna," on immintinte. "Thumma," si on immintike, "la tunabba'unna," on humpitata, "bima amiltum," ko golluɗon kon. "Wa dhalika," immintingol on, humpita on ko golluɗon kon, yoɓa on kadi. "Ala Allah," dow Allah, "yasirun," ko newi ɗum, ɗum c'est très facile, ɗum hasatnama. Mais hin naɓɓiɗen non joni, bismillahir rahmanir rahim. Wa dalilu, dalil ala mawtihi, e hoore fatagol nelaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah juulu e makko e sinama. Qawluhu ta'ala, ko konngol Allah towɗo on, "Innaka," no an, "mayyitun," ko a maayowo, "wa innahum," no kamɓe, "mayyituna," ko ɓe maayayɓe. Summa refti, "Innakum," no onon, "yawmal qiyamati," ñalaande darngal, "inda rabbikum," ka joomi moɗon, "takhtasimuna," hiɗo wenja. Wannasu, yimɓe ɓen, "idha matu," si ɓe maayi, "yub'athuna," ko ɓe immintinteɓe. Wa dalil, dalil on, qawluhu ta'ala, ko konngol Allahu towɗon, "Minha," ko e ndi leydi, "khalaqnakum," en tagi on, "wa fiha," ko e mayri, "nu'idukum," min ruttata on, "wa minha," ko e mayri kadi, "nukhrijukum," min yaltinta on, "taratan ukhra," laawol go'o. Qawluhu ta'ala, e konngol Allah towɗo on, "Wallahu," no Allah, "ambatakum," o fuɗini on, "minal ardi," immorde ka leydi, "nabatan," puɗol. Summa refti, "yu'idukum," o rutta on, "fiha," e mayri, "wa yukhrijukum," o yaltina on, "ikhrajan," hattirde yaltigol. Wa ba'da al-ba'thi, ɓaawo immitagol ngol, muhasabuna, ko ɓe hasibeteeɓe, wa majziyuna, ko ɓe yoɓeteeɓe, bi a'malihim, golleeji maɓɓe ɗin. Wa dalilu, dalilu on, qawluhu ta'ala, ko konngol Allah towɗo on. Walillahi, ko Allah woodani, ma fi samawati, kala ko woni ka samawuji, wa ma fil ardi, e kala ko woni ka leyɗeele. Liyajziya alladhina, fi yo yoɓu ɓen, asa'u, bonnuɓe, bima amilu, ko ɓe golli kon. Wa yajziya alladhina, o yoɓa ɓen, ahsanu, moƴƴinɓe, bil husna, moƴƴere. Wa man kazzaba, kala fennuɗo, bil ba'thi, immitagol ɓaawo mayde, kafara, haro heeferɗi. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilu on ko konngol Allah towɗo on, za'ama alladhina, feniino ɓen, kafaru, yedduɓe, allan yub'athu, wonde ɓe immintintaake. Qul, wi'u, bala, oye, wa rabbi, mi wondiri joomi am, la tub'athunna, on immitoto. Summa, refti, tunabba'unna, on humpitete, bima amiltum, kon ko golluɗon. Wa dhalika, ɗum ɗon, Allah, dow Allah, yasirun, ko newi ɗum. Wallahu a'lam.